yettode mo sikki ala eɗen tawe ɗo e wuuro men lawde ɗum eɗen gari notade dawol guesa ceerno Elhadji Amadou Tidiane Ba ko keɓeni mawdi teskindi teska ɗo e wuuro meɗen Gouloumbou bandiraɓe immorade banggueji kala e nder leydi Sénégal ha tengti e hoddiɓe leydi Sénégal ko wayno leydi Gambie bandiraɓe kala mbawi arde tawtorede e ngol ɗo dawol donc noon ma en jawdi e caméraman meɗen jehen ƴeewen bandiraɓe ganduɗa hoore ma ko immiɓe e nokkuji men to ɓuuri wondude e nder leydi ndi gam arde tawtorede e ngol ɗo dawol e garɗo ceerno men ceerno Habibou ceerno Ahmadou Tidiane Fass eyyi min gari tawtorde dawol ceerno ngol hannde alhamdulillahi rabbil alamina waɗino e jamanu ko oto goto min gaddanno e nder dawol ngol hikka min gaddi fodde otoji 4 ɗo e nder dawole hanki ɗo alhamdulillahi rabbil alamina hanki min gari ga law min gari mbaɗi ɗo Gouloumbou ɗo min fini subaka hannde min gari ɗo min dawi ɗo e nder dawol ngol alhamdulillahi rabbil alamina dawol ngol so Allah haaji dawol ngol kanko e kondite tan ngol woni kala ko ceerno noddi yimɓe fota andude kala ɗo wiya haɗata ma yawtu ɗon e moƴƴere anani ɗum noon ko yettude Allah anani de min ko Saydou Ly mbiyetemi jeeyami ko commune de Niane Tougoulor alhamdulillahi rabbil alamina saare fo saare aranode yimɓe nayo hande ari yimɓe nogas walla ceeɗe goɗɗe gari 50 neɗɗo tawtorede dawol ngol ɗum noon ko alhamdulillahi rabbil alamina ko yettude Allah mi on saggini law ko ɗo waal ɗon walla ɗo heerno il hanki arɗo an innde yettode jaaji ɗo fof fasna e wonde fasnaɓe fasnaɓe madinaɓe diwan no ɓono heyɗo bisimilla mo dawol ngol de ko alhamdulillah yettude Allah e nelaɗo muɗum ɗo wona ko weeɓi saha fayda aduna nder Sénégal fof lotima ɗo e rawanin kadi ko wanoni waɗano hikka kadi wattama e ko yettude Allah e weltade e notago erago ngo ceerno Amadou Tidiane min weltima no fewi ko yettude Allah no fewi e kadi ñagade ɗum ɗo du'aw kala ko ari ɗo ara e jaam hoda e jaam e danda ɗum kata e kasara eɗen du'aw ceerno e ko weltade kadi weltanade kadi kala ko ari ɗo e jarnude ɗum kante min weltima no fewi on jarama ɗum ɗo kam vraiment weltare waɗi fayi ma ko ɗum sukki hikka fof wonti hene mama rem a yiɗo kadi ko soffita yettude Allah no fewi weltima no fewi min ko Lassana Sissoko e nder rawdatu Gouloumbou ɗo jeeyami e nder Gouloumbou ɗo mi jeeya Lassana Sissoko wiyeteni jarama kante ni ko yettude Allah e nelaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallam dawol ngol waɗi fayida ngol waɗiranno fayida hanki ha hande kadi noon kadi ngol waɗi fayida Cheikh Siraji Dine ko neɗɗo joom barke nde wonnoon kala ko jiiɗa wonto fuɗɗi barke o koto makko ɗum fuɗɗi ha yettito eyyi dawol ngol waɗi fayida yimɓeɓe gaari e keewa kadi guesa ba gollama fayida mo gasi ko yettude Allah no fewi kadi yettande enen ɓe Allah arsugini yen tawe e oɗo saaha ha tengti kadi enen ɓe Allah arsugini ha garɗen e dawol heɓe hay hunde ala ko dañaten hen kene wonani ene nimsa kala garɗo ɗo inchallahu taala ma dañ ko dañate hen ko ɗum noon kadi ɓe jetti passeport o nani inchallahu taala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu komin Harouna Sané miɗo immi toon to wiyete Silame hedde Makka Koulibantang eyyi komin Niane Tougoulor minenne ko Allah yiiɗi min arde min kawra e dawol he rek eyyi ayi ceerno so noddi haymbo ala koyɗe so yiiɗi arde haala donc noon ala komin mbawi wiide sowona miɗen jetta Allah miɗen jetta ceernaɓe meɗen miɗen belti hen no fewi jeunesse o kadi no wakkili hen no fewi miɗen ñaagui ceerno o yo o waɗan min duwawre o waɗan sukaɓe jeunesse o duwaw ha Allah
ɓeyda nawru yeeso dal. Assalamu aleykum wa rahmatullah. yandam dawgol yimɓe en jiɗi dawde SONES o kalto dawgol no wiya dawol yimɓe fof jalta ɗe keewal jalta e coftal mais noon heureusement ne waɗi probléme seeɗa sabu garal ngal ga ene woɗɗi wona koko ɓatti eyyi joguitiɓe moyen e wuuro ngo ballir min no yimɓe dawri patron ji wuuro ngo e ballu min e auto ji no min dawri par ce que dawol noddama tan fof ummoto e coftal ummo e keewal ɗo jiyata daro heddo garol ngol wona caɗele sono ɓaddino kam ma waɗ pellitɓe yaara koyɗe kono yarata koyɗe hay moto ma sa hoolake wawa yaade sike ene woɗɗi jonno joguiɓe doole e wuuro heɓe joguiɓe moyen seeɗa ɓe yo ballu min auto ji no jaara taw ganduɗa hoorema garol amin ngol watta caɗele nden kadi ma ɓen wallude SONES o tinniɗe SONES o kam wallahi en tinni par ce que ñande dawol nodda fof ala manko kadi ala mo yiɗata hen arde neɗɗo fof sago ma mo arani fof yarata koye sunare billahi rawane mi heɓano arde kono mi darima ha 14 heures guila 9 heures ha 14 heures mi dari mi heɓani arde ayi hikka kam mbimi kam feere bami fof mi yaɓɓat ga te wona min tan minen hewɓe min gaari ha manda wiya gasi saabu ronkat amen no min gardi mi tarde e lawol he min gaari manda wiya gasi ɗon kadi oto haaɗi mi yi oto goɗɗo min jolte muɗum min koyri ayi ɗo joni so woni ko arano ne wodno en caɗele fof waɗatano bisimilla dawol ngol yettode wodani Allah jiirumi konngol moƴƴi allahumma tan noon sukaɓe no jiɗi dawrude ni nde wonno dawde ɗene manki kono ko heddi Madina ko cikkata ɓuri ko ari ko nde wonno goto fof ene yiɗi tampande waliyu Allah o dawande ceerno ko dawande Allah e nelaɗo mum Cheikhna Ahmad Tidiane e dawande ceerno Alhaji Mamadou Saydou ceerno Ahmad Tidiane ceerno mo teddungal Allah wone mum o kanko mirama ko ɓiɓɓe seereɓe makko kala keɓɗo tampande ɓe yo yettu Allah ɗum noon so dawol maɓɓe waɗi tan dawna ɓesgu ma mo Allah rokkuma o tawde kamɓe kam ko alarba tan e aset ko heddi ko fof ko an jeeyi Allah rokkirima hono dani an wata am sabu dawol maɓɓe ko dokki Allah mawɗe goni toon alhamdulillahi rabbil alamin noon en jetti Allah e so tawi ni woppani ma en jii ñande fof ɓural gongal hen ɓuri ngal jiiɗen ngal sabu teddugal Allah rokki ene ceerno ngal eɗen gandi goto fof heɓiri ɗum ko barke makko surtout noon so tawi a ɓilu yima ɗo e nokku hay sinna hoyɗumo janggo subaka ɓiltoto ndeke noon wiide ceernam tiiɗani tiiɗi ko ceerno ceernanomo gonga e fenade oɗo noon ko ceerno e gonga e fenade ɗum noon ɓinguelam so tawi ko ha dawol haale yettoɗo won Allah ɓernde ceerno ɓuuɓi saabu ha leydi gamɗoyde basmas ko ceerno e oɗo tijjannaɓe minen donki almum dental timmuɗo amen ina hedde 7 heures subaka min jottide 7 heures subaka min jottide holo jiɗɗa dawol dawol alhamdulillahi rabbil alamin ina waɗi golle moƴƴe waɗama kadi dawol waɗi yimɓe gollama e pellital ɗum kala ko jiɗɗa ko pellital namni yimɓe ɓe gaari e keewal kadi golli golle baɗɗe fayida sabu heewi soppawo alhamdulillahi rabbil alamin holko masiɗa bañiraɗo ganduɗa hoore ko ha tenki yaɗo seni TV ko masito mi almuɓe tan yo ɓe tinnade nde wonnoni ɗo kam almuɗo wonde almuɗo wona ko weeɓi so tawi a felti wonde almuɗo a feltat jaɓde tinnade keɗɗa yamirore so tawi kala ɗo ceerno ma yamirma ya jaaha notoɗa nden yamirore eyyi ko ɗum woni nafa almuɗo so almuɗo nani tan ceerno noddi yo ya notoyo alhamdulillahi rabbil alamin jarama kadi min jetti hen Allah moƴƴere e dow yamirore ceerno kadi nag yimɓeɓe motima yamirore nde holliri ɗum no hanniri ni no ceerno min jiirata weltoni saabu ceerno amen ene wiyatno omo haalanno ngollon konngol o wi Hassane Dia omo heewi wiide min o wi almuudo woni almuudo ko liggotoɗo e caggal ceerno mum taw kadi ko e yamirore ceerno mum kono wona liggotoɗo kam ceerno mum ene ƴeewa on ko yeeso ceerno mum ngo o liggorto ɗum noon enen fof eɗen poti wattude hen haqqillaji so ceerno min yamiri en hunde jo en liggo ɗum taw o tawaka o liggorde ɗen kadi no hanniri liggirede ni taw so yii ɗum omo welto hen walla so nani omo welto hen ɗum noon ko ɗum basiytomi dental ngal fofo kala ɗo almudo ceerno wawi wonde e leydi he ko ɗum basiytomi ɗum yo ɓeydu tinnade e yidde ceerno mum e jabde yamirore ceerno mum inchallahu taala ko ɗum nafata almudo nde wonno kañum kala ko jiiɗa ko mbaɗirɗa Allah fof ko Allah yoɓatama Allah haali ɗum e Qur'an o wi hal jazaul ihsani illa l ihsan o wi holko woni jobdi moƴƴinde so wona moƴƴere Allah kam funtata ko seyɗade ma taw funtata
kono Allah kañum funtata hay goto ɗum noon mi salmini mi juurima mbiyetemi ko Mansour Ba jeeyami ko Pasmas on jarama no fewi Pasmas koye leydi Gambie eyyi ɗum koye leydi Gambie. Assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Eɗen calmina dental fof ko hawri ɗo ko fof sikki ala ɗum ɗo hannde wonko siftini en ene siftini en ko nande e Daka ɗo yimɓe fof ngari ɗo eɗen jetta Allah noon e nemaji ɗi o waɗanta en e kala saaha eɗen jiira gite meɗen ñande fof omo waɗa eɗen jiya ñande fof nemaji en ɓeydo ñande fof nemaji en ɓeydo kadi ko eɗen jiira gite meɗen ɗum noon ko alhamdulillahi rabbil alamin ko yettere Allah no fewi eɗen ñaago Allah kadi yo Allah junnan en gurnam ceerno meɗen ceerno Ahmad Tidiane Ba mo ganduɗa ko kanko woni lomto ceernoji Mo Seydou mo ganduɗa ko on woni sababu tawede en ɗo enen fof en tawama ɗo enen fof en jokkodiri ɗo endam nde tawno Allah wi kala jokkowo endam Allah jokkat balɗe ma ɗum noon ko jokkugol endam yimɓe kawra ɗo ɓe meeɗano andunirde gandodira ɓe meeɗano yiidirde jiidira ɗum ko yettere Allah no fewi ɗum fof noon ko sababu ne Allah e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e Cheikh Ahmad Tidiane e ceerno men nde tawno ko kanko woni sababu gargol men ɗo eɗen jettamo hen no fewi to banggue yimɓe kam kala to nattuɗa ɗum ɓuuri ɗon kala to nattuɗa ɗum ɓuuri ɗon kala to yitere ma soyni ɗum kala to yitere ma soyni ke Allah e hewde yimɓe ɓe aywa nde tawno kadi en jii oto ɗi fof kala oto ala fof oto garɗo tawne manki place ko ujunnaji yimɓe gonɗo mbiɗa wiye Ibn Oumar Deme wi ceerno Mamoudou Deme gonɗa onne kadi ko porte parole e dental o ceerno Mamoudou Deme mo ganduɗa ko kañum woni kaflin ko kañum jooɗoni toon dental ngal kañum jooɗoni toon ceerno min ngari noon ko hanki min mbaaloy Madina ko hande ɗo min pini min ngari ga hen alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettude Allah e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam ko yettude Allah tan ɗon ko dawol jettugol Allah no fewi saabu so tawi a yii oɗo jamanu garɗo hannde o yettere Allah gaga tan ko ummori bane Madina ko guila ko ummi ha ton to Fass eko taari ɗum e gargol ceer Habib mo ceeraw Tidiane Fass e woɓɓe ummoriɓe ha Dakar ene ngari tawtere ɗi golɗo daw wadde golɗo daw so tawi neɗɗo wiyama holno yiiri ngol wiyata ko ɓurata wonde yiyande mawde ange fiyande ɓe taskoroɓe golɗo dawol ko sifa jettugol Allah ko ɗum ɓurami taskade e golɗo daw sabu so tawi wonani sifa jettugol Allah ɗiɗo pittali jarantano ɗumen arde ga ummade e ɗiɗo no jofti windere gila ɗo Dakar ha e Fouta ha e nokkuji taariɗi Fass e kon ɗum ha Madina Gounass e ko taari o Gouloum e ko takki ɗum hay goto jarantano ɗum yidde kono kadi alludagal ngal ganduɗa ngal omo yettira ɗum Allah omo yettira ɗum kadi ceerno makko Allah ɗum ene jeeya ko jeeyi sow goyeji ɗiɗo pittali arde ɗo ene kawrita ɗum ɓe gandi ene gasa ni taw ko jogorɗo golleɗo ene famɗi hen mo ganduɗa taw ko garɗo ɗo ha ko yalti ɗo ko itta ɗum o waɗi e hunnuko muɗum kono noon bande goɗɗo mo arano ɗo so tawi o ƴetti o waɗi ɗum hunnuko makko te wayno ko an waɗi hunnuko wadde sikki ala tawno kadi ko gollete ɗo ko kala ko wawi kadi dañede janggo e jaam wona ceerno gonga ko inde ceerno kono gollal ngal ko jencude ndi wona e ceerno koye men kadi artata so artani am artani ma arto goɗɗo so arti goɗɗo noon taɗo ko maccude Allah hono ma ko almudo hono ma firti koye maɗa ɗum arti mbiɗen wonde so tawi a wi wonde hakkude almudo e ceerno sa nani ceerno ko almudo waɗi wiya ceerno so tawi almudo wadani ceerno waɗata sa nani kadi almudo ko jogade kadi ceerno sa neɗɗo ne wiye wonde ko almudo wonmo almudini e less muɗum ha wawi wiyeɗo ko almudo wadde sikki ala ene wayno ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ko dendude ene mbawa sirtude so gotel ngel wi ene yaara banggue mum tan e ɗacca gonguel ngel sikki ala ɗum fayidagal muɗum feeñata cuɗari muɗum feeñata wadde cuɗari ceerno ko almudo cuɗari almudo ko jogade ceerno timmuɗo mbaɗo ni ceerno Ahmad Tidiane Ba
yo weylede yo Allah junno gurnam wondude cellal duuniga saw barka annabi sallallahu alaihi wasallam wadde ɗon kam hakkunde almude e ceerno ɗum kam ko gueɗe ɗiɗi ɗe mbawa sertude ɗon no bani